dewgal ngal boniray ko na cergal. Maana muɗum, si tawi ko gorko on yalti ka diina, yaltugol mo ka diina ngol, ɗum ɗon heli dewgal hakkunde makko e ɓeyngu makko, ɓay ɓeyngu makko kan lutti ko julɗo. Na wiyete be awa accutumo non. Konngol goo wi ko o wiyete ɓay a yalti ka diina, jonniti men jiwo amen on. O wiya o jonniti. Si tawi no wonni o sali, e ngol konngol ɗon, wiingol haray dewgal ngal ko ngal firtirte ko cergal. Ko gorko on yalti diina, o jaɓaali wiide o acciti. Haray ko lanɗo on, qaadi on, ñaawoowo on, ko kanko seerata, lonto gorko on, accita sonnaajo on. Kono ko ɓuri sellude kon wonde si tawi ko gorko on yalti ka diina, ko kanko heli dewgal ngal. Anndataake wiyataake yo accutu. Haray dewgal ngal heli ɗon e ɗon. Ka o yalti tun, haray ɓeyngu makko naati edda. Madama kanko o julɗo. Nde wonno sellata ka debbo julɗo wona e ley dewgal gorko keefeero. Si tawi non o artoyi ka lislaamu, edda on gasaali, ɗum haray ɓe luttay e dewgal maɓɓe ngal ɗon, o yiltoto dewgal ngal, ngal moƴƴita. Wa idha aslama al-kafirani thabata ala nikahihima. Si jebbilike heeferɓe ɗiɗo, gorko e debbo njombinirnooɓe, tawi ko ɓe fof ko ɓe heeferɓe, ɓe naatiri diina, ɓe fof ɓe ari ɓe silmidi nde wootere, ɓe tabitay e hoore dewgal maɓɓe ngal ɗon. En ari ɓe silmi aaden e moodi mum, ɓe silmidi, en alaa wiide en humita e dewgal hakkunde maɓɓe dey. Dewgal ngal ɓe wonno e mum ngal, maadaama hiɓe gasa njombindirde ka diina men. Si tawi noon ko aaden e banndiraa mum njombindirno, tawi kamɓe ka diina maɓɓe ɗum no newna, ɗon haray dewgal ngal gasata dey. Ko noon si ko aaden e yaaye mum. Kono si tawi ko gasa ɓe njombindirde ka lislaam, ɓe fof ɓe naatiti ka diina, ɓe heddoto ka dewgal ɗon. Ko waɗi arno ɓe naati ka diina, ɓe naatidi e ɓeynguure muɗum, fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo humitano dewle hakkunde maɓɓe goy. Wa in aslama ahaduhuma fa dhalika faskhun bi ghayri talaqin. Si woni goɗɗo e maɓɓe, kamɓe njombindirɓe ɓen ɗiɗo, jebbilike naati ka lislaam, tawi oya kañum naataali, ɗum ɗon haray woni firtugol dewgal ngal, ɗum wiyataake ko bee accitee. Si ko debbo on naati ka diina, debbo on silmi, moodi makko silmaali, dewgal heli. En wiyataake yo accutu. Ko waɗi dagaaki ka oɗo debbo julɗo wona e ley dewgal keefeero on. Kono si tawi ko gorko on naati ka diina lislaam, si tawi debbo on ko e ahlu kitaabi o jeya, ɓe hetto dewgal maɓɓe ngal haray ngal lutti ɗon. Si tawi wona e ahlu kitaabi o jeya, ko e wasaniyina en o jeya, haray dewgal ngal heli. Si wona hara kanko debbo on o jokkutu, o silmi, ado edda makko on timmude. Fa in aslamat hiya, si tawi noon kanko debbo on o gomɗini, o jebbilike, kana ahaqqa biha, haray gorko moodi makko gomɗinooɗo attiimo on, ko kanko ɓuri foddude e makko dey haray. Si tawi gorko on gomɗini, silmi wano hannde. Wona haa wano yontere hannde, wiɗen dewgal heli hakkunde maɓɓe. Dagay ka o yaha ɓe yiida e ndaɗɗudi few. Konti jooni mo nder edda. E nder lewru ndun, debbo on kadi jokkita, arani min kadi mi silmi. Ɗo aray, tawi e dey, a jooni ɓay dewgal ngal heli, jooni haray goɗɗo goo jombu mo. Ko moodi makko ara noon ɓuri handude e makko hettugol mo hannde kadi. Ko ɗum woni, si tawi ko debbo on atti kadi silmude, wiɗen dewgal heli hakkunde maɓɓe. Madama debbo on silmi, gorko on ko keefeero. Si tawi noon gorko on silmi kañum kadi tawi edda timmaali, ko ɓe kontin dewgal maɓɓe, hara kanko ɓuri handude e makko. Ko ɗum o wi, "Fa in aslamat hiya, kana ahaqqa biha in aslama fil idda." Si tawi kanko sonnaajo on o attike, o jebbilike, o naati kal Islam, haray gorko moodi makko, si tawi kañum kadi naati kal Islam e nder edda on, haray kanko ɓuri handude e makko hettugol mo. "Wa in aslama huwa wa kanat kitabiyatan ay thabata alayha." Si gorko on o naati kal Islam, tawi ɓeyngu makko ko e yimɓe defte ɓen o jeya, ko alyahudujo ma ko annasarajo, ɓe taɓita e hoore dewgal maɓɓe ngal, nde wonno gila ka lasli, no sella ka gorko julɗo yaha njomboya debbo e ahlul kitabi en. "Fa in kanat majusiyatan fa aslamat ba'dahu makanaha kana zawjayni." Si tawi noon ɓeyngu makko ko e majusiyankoɓe ɓen, ɗum ko rewoɓe yiite ɓen, ɗum ko yimɓe Iran nun law. Tawi ko e kan diina ɗon, ma e on ngol laawol ɗon o wonno, moodi makko kañum jebbilike, naati kal Islam. Si tawi kanko kadi o naati kal Islam ɓaawo moodi makko, e nokku tawata ka edda on timmaali, kana zawjayni, ɓe wonay ko ɓe jombidiri ɓe ɗiɗo, ɓe hetto ka dewgal maɓɓe. "Wa in takhara dhalika faqad banat minhu." Si tawi noon ɗum neeɓi jebbilagol sonnaajo on, ɓaawo jebbilagol moodi makko, neeɓi haa edda on timmi, haray, sonnaajo on yalti e juuɗe makko. Hay si o jebbiloy ko ɗimmum, hay si o jebbiloyke ɓaawo ɗum, kono ɓayare edda timmi, haray ko o ba'ina baynuna sughra, ɓe waawi humtugol dewgal hakkunde maɓɓe dey. Kono noon ko be dewgal hume ɓay edda on timmi. "Wa idha aslama mushrikun wa indahu aktharu min arba'in." Si tawi shirkowo, gorko shirkowo, o jebbilike, mana o naati kal Islam, tawi himo mari sonnaaɓe ɓurɓe nayo, "falyakhtar arba'an wa yufariq baqiyahunna." Yo suɓo nayo e ɓen ɗon, o accita luttuɓe ɓen. Mana mum ɗo jooni, hakkunde gorko e ɓeyngu mum, ɓe jombindirno ko ɓe heeferɓe. Si ɓe fof ɓe naatiri kal Islam, ɓe silmidi nde wootere, dewgal no heddi hakkunde maɓɓe, en alaa e ukkitaade, en wiyata en huma e dewgal few. Ɗon ko mbaadi goo. Mbaadi ɗimmiri ndin, ko gorko on atto silmude. Si gorko on attike silmude, ndaarete sonnaajo makko on, ko e yimɓe defte ɓen o jeya, hii, ɓe heddike e dewgal maɓɓe. Aa, wonaa yimɓe defte ɓen de o jeya. Ko e heeferɓe rewooɓe sanamu, rewooɓe yiite ma rewooɓe piiji goo. Ɗo dewgal ngal heli, debbo on naati edda. Si ɗon e edda on timmude, kanko kadi o silmi, yo yaw tawta moodi makko. Ɓe kontini dewgal maɓɓe ngal, ngal bonaali. O nenni silmugol haa edda makko silmi, ado edda on timmude, o hetta ɓeyngu makko. Ɓe kontina dewgal ngal. Si o silmaali, haa edda on timmi, o silmoyi non yeeso ton. Ɗo haray, ko lasli on ɗo kadi, ko e dewgal humiti hakkunde maɓɓe, haray banat minhu baynunatan sughra. Ɗo ka naatugol kal Islam e ka yaltugol, al muftarat wona huunde wootere. Si ɓe fof ɓe yaltidi l'islam, ɗum haaji men alaa. Si ko gooto e maɓɓe yalti kal Islam, o yana lutti, dewgal heli. Kono luttuɗon si jokkiti, oya, ma oya artitoyi, yaltuɗo on artiti, tawti oya, tawi edda timmaali, ɓe kontina dewgal maɓɓe ngal. So woni haa edda on timmi, so artoyi, haray ko dewgal humiti hakkunde maɓɓe. Si tawi ko gorko on naati ka l'islam, tawi sonnaaɓe njowo, ma njeego, ma njeɗɗo, ma 10. Haray ko honno wiyeten mo? Yo suɓo nayo e ɓee ɗo. Taban ɗum ɗo ko ndaarete si tawi ɓee ɗo dirde. Si tawi yaayiraawo makko no accirte ɓen, haray ta ayyanat. Si tawi noon ɓe fof ɗo ɓe 10, ya newnana nayo pet. Jooni yaw ɓen fof innaaɓe ale. Si mo faala ko sakkiti ɗo, ngo ɓuri sellude. Ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum ma kan noon, jebbininooɗo tawi e sonna ɓoggol makko, o maaki, "Ikhtar minhunna arba'an", suɓo nayo e accita luttuɓen fof. O wiyaali mo atti. Mo ƴettugol ɓuri wonɗo nayo, on ɗon on limete ka ɓeynguuli nayo. Ka junngo makko kontetaake ɓeyngu. Ira ɗum ka o addi masala goɗɗo goo keso, o wi, "Wa man la'ana zawjahu", sonnaajo mum, "lam tahilla lahu abadan." On almula'ana, huɗondirgol. Gorko, ko si gorko on ma riiwi ɓiɗɗo, o inna ko woni ka reedu makko, ɗum iwri. Ma ɗo o naɓi, imma debbo on inna o jaɓi won shahada ɓurɗo mawnude on ko bono ko min waɗi. Ma ɗum o inna o woye on kanse ñimmi. Ndu no heewi waɗde neɗɗo njomba jeɗɗi jeetati tun o jibina. Adda jilɓaye. Ene o sonnaajo on ar tun ɓe fuɗɗi yiidude. Jeego e seeɗa tun. No wawi hay si woni lebbi wonde wulla wonde ha ronka inna pelleti on, on kansa min mi arda e reedu. Tabita ɗon wonde na ɓiɗɗo makko tawa ɓe huɗondirali ɓe kontina noon ka dewgal. Wattake few. Ɓurda ka ɓe fuɗɗi yiidugol. Reedu ɗon ma on ɓiɗɗo ɗon. Si debbo on qirritaaki ko be ɓe huɗo. Lanni, Islamu no jaɓi ɗon. So o wi wona ɓiɗɗo makko, ko be ɓe huɗondirte noon, eɗen anndi. Tigi o hutike ɓeyngu makko, tawi o mara seede, Allah addani mo laawol ka dandi, ka o dandi focce. Siri goɗɗo zina. Yo on tigi, kanko kansirɗo mo ɗum on, yo focce lewru 80. Diw, hellifaaɗo. O inni yo o waɗi zina. Ko imma o adda seedeɓe nayi mo wadde ɗum, mi yii golle ɗen kadi. Sina ɗum, ko ɗum ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum, aaden ara tawa gorko e hoore ɓeyngu mum. Ɓurma hirde. Ko arba'atu shuhada aw haddun fi dhahrika. Seedeɓe nayo, sina ɗum paatawol ngol ka ɓaawo ma. Jooni noon, si tawi on tigi heɓaali seedeɓe, o tukkiri sonnaajo makko on ɗum ɗo, o riiwi reedu ndun, aray ko yo ɓe huɗo. Kanko fuɗɗoto taw. Billahi, wallahi, tallahi, mi seedini Allah, mi seedini Allah, mi waɗi Allah seede. Seedini Allah wonde ndu reedu ɗo wona yandu iwi, wona ɓiɗɗo am few. Si tawi mi kansu ɓeyngu am, yo kuddi Allah yanu e hoore am. Ɓe inni an a ɓaari. Sonnaajo, ko no wiɗa e ko moodi ma wi ɗo ko? Imma o qirro, ma o wiya o, min kadi miɗo wakkili wondugol. Ɗa wakkili wondugol? Hi, awa, bisimilla. Annde noon si on wondi on ɗiɗo noon on seedi ko on jombodirta aduna ɗon go'o. Ɗiɗi on, wondowre, wondugol fenaande, no anndi ko fenaande, e hoore tembete, ɗum no waɗa neɗɗo naatoya yiite o suma ko neeɓi, hay so luttoyaali toon. O ɓe waajooɓe moƴƴi. Debbo on kadi wi, min kadi la wakkili. Billahi, wallahi, tallahi, mi seedini Allah, mi seedini Allah, Allah mi waɗiima seede. Mi seedini Allah wonde o ɓiɗɗo ɗo, ma ndu reedu ɗo ko moodi an, o ɗo tigi jeyi ndu, o kansan. Si tawi le mi kansu mo, mi baki e makko ko jeyaaka e makko, yo tikkere Allah nde yano e hoore am. E pellet goɗɗo maɓɓe feni. Sikki ala. Ɗo hino ñaawooje ɗe. On ɗon ɓiɗɗo ma ndun reedu ɗon askintintaake e gorko on, woni fattuujo, woni ɓiɗɗo neene mum pet. Ɗon go'o. Ɗiɗi on, ɓe seedi ko ɓe njombinirta aduna. Lutti hara ko aljanna ɗo, si ɓe naatoyi ɓe fof. Yarli ko ñaawoowo on innanta mi sendi on, mi heli dewgal ngal, ka wondoore nden tun gayni, no yeddondira, ko ɓuri sellude kon wondoore nden tun, si ɓe wondi tun haray gasi. No sonnaajo gayni wondirde, haray ɓe du'ondiri. Fii ko wiyetee dewgal kon, ɗum heli hakkunde maɓɓe few. Ɗum o wii ɗo, "Wa man la'ana zawjatahu lam tahilla lahu abada." Mo huɗondiri e sonnaajo mum, wondondiri e sonnaajo muɗum, on ɗon sonnaajo makko dagitantaako mo haa poomaa. Jooni, si tawi on tigi jombi sonnaajo on, sonnaajo on ari ka makko, woni lebbi 5 e seeɗa tun, o jibini boobo timmuɗo tere. Anndaa wano oɗo ko hewtuɗo. Ɗo, hatman hay si gorko on faalaama bakkude ɗum, ɓay sonnaajo on weliimo, faalaama waɗde, on wiya, "No problème alaa, min mi ƴettay, min ko ɓiɗɗo am." Ma goonga makko, o fenay. Ɗum noon kadi o jaɓantaake koy. Ko ɓuri fanɗude ko ɓiɗɗo wonta e reedu sonnaajo, ko lebbi 6. Ɗum ɓuri fanɗude. Fii yo jibine mo wuuri. Si tawi o jibini ado ɗum ɗon, boobo timmuɗo, ɗo haray anndaama o ardu e makko. Ɗon haala alaa. Kono si timmi lebbi 6 heɓi yeeso ton, ɗo ko imma o qirrito wonde o ardu e muɗum, ma ɗum moodi makko jaɓa wonde, "Hii, min ko ɓiɗɗo am." Ɓe heddo ka dewgal ɗon. Si tawi debbo o qirritike wonde, "A, mi ardu e reedu ndun nani. Hari jaka, mi janfike hoore am." Ngal dewgal ɗon ko ɓuri sellude kon, si fewndo ko ngal huma hari o ƴetti reedu, ngal ɗon ko bonngal. E konngol Imam Malik e Imam Ahmad, ngal ɗon ko dewgal bonngal. Kono noon no sella ka ɓe, si o jibinoyi, no sella ka ɓe humitoo ngal. Ɗum ɓuri sellude konnguɗi karamokooɓe ɓen. Hay si ɓe yiidi, hara o annda. O hewta toon ɓe yiida. Feeñoya noon, o fuɗɗo tuutugol. Jomba fuɗɗo tuutugol, hara wurin hay yontaali. E, kori jamma en ka labtaane, o pali on. Ɓeya ɓe na, o ko reedu jomo lebbi 3 ma lebbi 4. E, kono nun, kono ɓe yaltini de wo ko positif. Ɗum ko ni wayi, ko noon woniri. I nani ɗo ina yon tigi ɗumanno, kansu hoore muɗum, kansa laawi ɗiɗi. Ko yo ƴettu mo o natta. Kono jooni hari ɓe yiidi. No ɗuuɗi hannde. Wonata yontere rami lanndaka ɗum. Ɗum no tindini wonde, ii, no waɗude. Ɗum noon wonaa ko ŋalɗini. Si tawi be'i ɗin e bonooji ɗin no oori deede, ɗi ñallida e nokku gootu, ɗi arta kadi ɗi fof e no, ɗi naatda, ɗi falide e kula gooto. Inne e ƴiiƴan silata e be'i ɗin, ɗum ko haala noon. No giirdude ka lekkolji, ka marché, ka soiréeji, ka internet, ka Facebook, ka nokkel ɗin fof no ukkondiri, no Fof no reenindira. Sifa ɗum waɗay. Naam. O wi ɗo, "Wa kadhalika alladhi yatazawwaju al-mar'ata fi iddatiha wa yata'uha fi iddatiha." Ko wan noon kadi no harma haa pooma ka Maalikiyankooɓe ɓen. On ƴamuɗo sonnaajo wonɗo e nder edda. Woni noon edda on ko edda mayde, o heyni, woni ko edda acciteede. O ƴama mo e nder edda on, on jomba mo e nder edda on, o yiida e makko e nder edda on. Oɗo dewgal ngal ko yo lance hakkunde maɓɓe hele few, dagataako ka o jomba mo haa pooma ka madhab Imam Malik. Bal e riwaya goo, ko wonde si tawi hiɓe annduno ɗum nden ñaawoore, kanko o gorko e man ɗum imo haana focceede seeɗa. Haana ne yu'addab, o ne'ete, wa yu'azzar, o yaggine. E madhabuuji luttuɗi ɗin, wonde ko dewgal ngal yo ngal hele. O timmintinna oya edda mo o wonno e mum. Si ko edda mayde, inne jooni hari o eddinike lebbi 3, ma lebbi 4, lutti balɗe seeɗa. O ƴama mo ɗon, o jomba mo ɗon, aɗa edda on timmude, ɓe yiida e ndaɗɗudi. Yo timmintinno on edda luttunooɗo ton, haa o gayna. O eddino non edda ko o yiidi e o gorko ɗo kon. Si on edda ɗon timmi, haray ɓe wi huwa khatib min al khuttab. Imo waawi, si tawi goɗɗo attaaki mo, mo waawi ƴamutude kadi fahin. Mo waawi ƴamutude ɗum, woni madhabul jumhuri, haray mo waawi ƴamutugol kadi fahin. Ko ɗum ɗo filla e Ali radiyallahu ta'ala anhu. Malikankooɓe ɓen, ko konngol Omar radiyallahu ta'ala anhu, feere makko aranere nden, ko ɗum wonno kanko hari, mo ƴami debbo e nder edda, o jombi mo e nder edda on, ɓe yiidi e nder edda on, si Omar andino, o sendeno ɓe haa o gayna, o focca kadi gorko on. O inna oɗo hakkunde maɓɓe harmi aduna. Tawi ko ɗum woni fatwa makko on. Ali radiyallahu ta'ala anhu, ɓay o andi ɗum, o inni ruddu jahalati ila sunan. Majjereeji ɗi natteɗi ka sunnaaji. Maana si a annda ñaawoore nden, wota wowlir tun faale e feere. O wi, kanko Ali radiyallahu ta'ala anhu, sunna on ko wonde oɗo gorko waɗɗo ɗum ɗo o waɗi bone. Kono noon si eddaaji ɗin ɗiɗi timmi, haray himo waawi wonde ƴamoowo e ƴamooɓe ɓen. Si goɗɗo attaaki mo, waawi ƴamude kadi o jombita. Si tawi hara o ƴamu mo ka edda, kono dewgal humaaka, ko ɓaawo edda on gasi fes, edda, dewgal ngal huma hakkunde maɓɓe, oɗo o waɗi ko boni, o waɗi duguloyaagal. Kono noon dewgal ngal, ngal bonaali. Ɓaawo ko ɓay edda o lanni si dewgal ngal huma. Ɗo woni ko edda mayde, woni ko edda acciteede. Amma si o ƴamiimo ka nder edda, o jombiimo ka nder edda, o wattiimo e suudu ka nder edda, ko pellet jumhur ngal fes. So o ƴamiimo ka nder edda, kono ɓe yiidaali. Haa e yalli hara ngal boni. I ko ɓuri selde kon hara ngal. Hara ɗon kadi fahin har mi haa pooma e ƴamitoygol mo. Yiidi e nder edda on, haray harmugol mo haa iddatiha. Si o yiidaali e makko ka edda, haray harmugol ngol wonata haa pooma. Ko ɗum kanko o addi ton konngol lundingol ɗum ɗo mi hakkunde maɓɓe haa pooma. Kono ko wiɗen kon, madahibun, o wi, "Wala nikaha li abdin." Dewgal alana haa tuma koohoojo on yette bariijo on newni. Wala nikaha, dewgal alana li abdin, jiyaaɗo. Wala li amatin, wona korɗo. Illa an ya'dhana sayyidu, so wona hara koho makko on duŋi newnu. Fi on ɗum, ko haqqe. Jooni, silbateerijo mo tawata alaa weele wulla, alaa ko wiya ɗum awa, hannde ɗum ɗo no muusammi, ma miɗo faalaa ɗum ɗo. Ko on ɗon yangoto, ko on servata kon. E mo tawata njombi jogike ɓeynguure ko servata kon na gootum. Ko ɗum waɗi, oɗo jiyaaɗo so faalaama njombude, yo duŋino koho makko on, jeyɗo mo on. A, min kadi jooni mi faalaama njombude, min kadi ɗo ko mi ɓiɗɗo Adama, miɗo faala njombude. No harmi noon kadi e koho makko on ka o salo. O, a njombata, a wona e gollowo ɗo. E, an hiɗa njombida wonde e ɓeynguure ma nden. Naada watta baafal an e ɓeynguure ma nden, acca mo kanko tun. O woya. Kono ko be diisondire. Nde wonno aduna ɗo ko Allah no yuɓɓindiri piiji ɗin. Gasta wonde neɗɗo wa tun wa mbeewa ceeɗu. Ñallay ka faala walla waalay ka faala, gooto wolanta ɗon hay huunde. No waɗi lanɗo e laamaaɗo. Ko no woniri noon hakkunde be yimɓe ɓen heɓa wonɗo hoore mum lanɗo. Wi'o waɗe, acce. Yimɓe wata ko accitirede ni tun. Ko ɗum waɗi mawɓe dale ɓe maaki, "Wala ja'irun 60 yawman afdalu min ummatin fi nisfi yawmin tuhmalu." Wala ja'irun 60 yawman afdalu min ummatin fi nisfi yawmin tuhmalu. Ko wano noon kadi jooni, jiyaaɓe ɓen si tawi ɓe accitiraama ni, jooni mo ɓey waɗu ko faala. Wona e pagay. Kono Lislaamu no yuɓɓindiri, inni oɗo halfinaama oɗo. Kono noon, a halfina mo ko yon wallindir. Yo gollane ko mari feere kon. Kono ko ya ñammi mo ka ñaamata ɗon, holtina mo ɗi holtinta ɗi, holtinta hoore ma ɗi. Hara a fawaali mo golle ɗe o townata. Sa fawi mo golle sattuɗe e makko, kon fof yo daro golli ɗon. Moodi, ɗon ko haa ɗon dey, ko haa ɗon men waawani e tesoɓe ɓen. Hi? Jooni noon ɓay ko diisondiral, wota o wi tun haa jooni, "Ah, min mi yahay tun mi jomboya." Ɓe nana, ɓe nani, jeyaaɗo ma, mi nani, yette sojo on jomboyi dey. Honɗum? A, oye. Ko yo diisino. Diisinteeɗon kadi ko yo jaɓu. Na yo kalmo ɗon dey, o inna, "Non, non, non, a jombata ko a kurkaatu tun." Islam jaɓata ɗum non kadi. Naam, o wi, "Wala ta'qidu imra'atun, wala abdu, wala man ala ghayri dinil islami nikaha imra'atin." Humanta sonnaajo, sonnaajo goo. Bi maana, "Wala ta'qidu imra'atun nikaha imra'atin." Sellataake sonnaajo okkitira sonnaajo. Wala abdun, jiyaaɗo on kadi okkitirta sonnaajo. Hay si ko ɓiɗɗo makko. Kanko ko jeyaaɗo. Jeyɗo mo on no jeyi ɓiɗɗo makko on. Idan ko hombo okkitirta ɓiɗɗo makko on? Ko jeyɗo mo on. O wi, "Wala man ala gayri dinil islami." Wona kadi on mo tawata jeyaaka ka diinal islam. Keefeero wonanta debbo julɗo waliyu. Okkitira mo. Sellata. Allah waɗanaali heeferɓe ɓen e hoore julɓe ɓen laawol, doole, tawa ko kamɓe fewjanta ɓe. Kal islaamu de wonaa ko woni kon, ko fewndi kon wonnen e wowlude. Amma o keefeero ɗo, yani mo jeyaaka e diinal islam, si ko ɓiɗɗo makko debbo, ma banndiraawo makko, mo wona waliyu, imo okkitira. Hara kanko okkitirta. Na no sella ka okkitira, no sella ka o halfina julɗo kadi yo okkitir. Si tawi ko julɗo woni e ƴamirde mo, naam, julɗo on ko yo toro o okka, Ɓe yaha noon hara ko julɓe humi dewgal ngal. Ɗum o wiide, "Wala ta'qdi imra'atun." O addi atf, "Wala abdun." O addi atf kadi, "Wala man ala ghayri dinil islami nikaha imra'atin." Ɓeeɗo tato noon, ɓe wonata waliyaaɓe. Sonnaajo wonta waliyu sonnaajo, okkitira mo. Jiyaaɗo wonta waliyu sonnaajo, okkitira mo. Keefere wonta waliyu sonnaajo, julɗo okkitira mo. Haɗere hatta wadde si ɗum waɗi, sonnaajo okkitiri ɓiɗɗo muɗum. Min ko min heɓi. Min a moodi am mayno, gorol ngol ɓe annda no, honno mi ne'iri koye pay koye. Ko ɓay jooni on curbi, on janɗi, ɓe waɗani wiigol jooni, menen ko menen jeyi. On hollano jeyal fewndo ne'ugol. Min ko min okkitirta. No wadde kaala e wadde. No wadde. Ko goonga ngol, ko gorol dugulawol. Ko kamɓe haani dankaade ɓiɓɓe koto maɓɓe ma ɓiɓɓe miñam maɓɓe si faatike. Ɓe hol ɓe jogora jeyal gila law, ka ne'u ɓe okkitira, kamɓe woni waliyaaɓe mum ɓen. Kono hay si ɓe waɗaali ɗum, fii ɓe bonni ɓe ɓen, kono ngol waliyaaɓe okkitirgol ɗum ɗon riiwataako. Okkitiri, ma o jiyaaɗo okkitiri. Waliyaaɓe ɓen si ɓe ari ɓe anndi ɓe tawi hino, e jaka o okkitiri dey. Ɗo men tawta, ko e firta. Woni ɓe okkitiri, ɓe hino ɓe ko yimɓe makko baaɓe, ko man menen ɓay, ko ɓe ɓe hollaali men. Ɓe nde menen men annda no hari men annda ɓe. Kono sinano men yahno ka monon ette bari ɓe men ƴamoya. A gasi kono jooni aray menen men newni, ella alaa menen telen amen. Yamdi, dewgal ngal okkitiri sonnaajo. Ma ɗum, ɓe wiyaaɓe ɗo ɓe okkitiri. On ɗum wonata ko ɓi halal, tawde ko shubhatun nikah. Shubhatun nikah, yani, nde wonno dewgal ngal ka lasili, won Abu Hanifa no darori feere. Abu Hanifa no inni kañum sonnaajo, si woni jiwo mo helli faama, mo waawi dew fii okkitiragol ko kanko jogani ɗum hoore makko. Mo waawi naɓude ɗum jonna mo faala o. O ara o yiida e gorko, o inna, "He, docteur, min miɗo faala yo on ƴettan okkon mi o suka ɗo. O no feewi, no hunji Qur'aana, o ko kelɗuɗo." Ɓe nawa, "He, tengen ko jelu marɗa, ha sabakari." Awa, areɗo. Areɗo, he, talibaɓe, ɓe, humen dewgal hakkunde ɓeɗo. Huma dewgal hakkunde maɓɓe. Tawa o jiwo, mi anda gorol o, mi anda dewol o. Abu Hanifa ni no sella. Jumhur ni sella, ta en jangino ɗum ɓaawo to. Jooni noon kala dewgal nga tawata no yeddondira seeɗa, ko fanɗi o so tawi yeddondiral no nder toon, haray woni ko nandu ɗum, no nandi e dewgal, no wayi tawa dewgal. Ɓiɗɗo on riiwataake, parce que riiwugol asko no hulɓini. Wiigol kaari o mara baaba, ko fattujo. Ɗum ko dangereux molnaɗo. Si boneeji ari, tawi be goɗɗo ƴette, ko ɓurɗo fanɗe on ƴettete. Naam, o wi, "Wala yajuzu an yatazawwaja ar-rajulu imra'atan li yuhillaha liman tallaqaha thalathan. Wala yuhilluha dhalika." O wi daganaaki gorko nde o jombata sonnaajo fii daginangol on sonnaajo ɗon accutunooɗo mo tati. Himo anndi sonnaajo on ko tati, o accitaaɗo tati. Moodi makko accutunooɗo mo tati on niisi, sonna kadi niisi. Ɓe faalaama sannondirde. Kono Lislaam on inni ko be goɗɗo goo jomba mo dey. Gorko goo noon inna kañum kadi, yani ko siiku liiri, no faala imma, no faala wallitaade oya. Woɓɓe goo yoɓi, woɓɓe goo yoɓu nowri. Eno ɗo ko ɗuman ɗa ɗo, 1 million ɗo ko ya ɗuman tun beru tun, yo ɗuman mi hetta. Beru ittugol tunde hunduko keri. Dagaaki. Ɗum wiyetee nikahul muhallili. Dewgal dagintinnuɗo. Ma faala dagintinnude. Dagintinnaali. Dagintaako goy sabu ɗum. Ko ɗum wi, "Wala yuhilluha dhalika", ɗum kadi daginta on ɗon sonnaajo wonande on gorko accitunoɗo mo tati. Suura mum on mbaadi mum ndin. Goɗɗo acciti sonna mum accitalle tati. O niisi, o faalaama hettude ko sonnaajo on. Innaama noon ko bee gorko goo ƴetta mo. Imma kanko tigi o yaha o yiidoya e goɗɗo, o inna miɗo acciti sonna an laabi tati, mi faalaa mo hettude. Jooni ko mi faalaa, ɓe anndi, ɓe inna jooni tigi on haray ɓay ɗon, no, ko ɗumannoo mo ɗon, haa ɗumantinno, on tuma noon aron, men jonnita on. Ko anndi toon fii meɗen no hawni fewndo ɗo, hecciti hanki. Suka noddi lan o inni, hiɓe jooɗi ni. Acciti ɓeyngu an laabi tati. Ko hecci hanki ko men ina moodi hey, ndaaru ɓiɓɓe ɓen. Yani ta ndaaru binndi dey, ta ndaaru Alqur'aana, ndaaru ɓiɓɓe ɓen. Ɗum hulɓinaaki. Ɗon laabi 10. Toy ke ɓe jonnitete. Sa ayni, a, miɗo acciti ɗo ɓeyngu an laabi tati. No misiraaɓe am. Ɓe na seeno ɗe. Menen hollata men ko sa hulɓini. E, no waawi hara mawɓe ji on kadi no anndi. Jooni, debbo on no anndi. Ɓe fop, ɓe anndi ko kuu moƴƴinaaɗo. E, kaani jombi ɗum ko yaawi de. O, men annda. O accitiima noon. Wonde woni tuta o teɓɓitike. Ɗum ɗo fof ko ne addu. Ko Umar wiino ko yimɓe ɓen hawjani naade, kono ɓe fannani hoore maɓɓe. Daro ina mi acciti ɓe ngon laabi tati. Si neɗɗo o seytini, o wowli fewndo ka o seytini ɗon, ko tongi o niisugol o ko o weltoyaade. Ina ene, kono a wowlino huunde kan, yo, ene kono mi wowluno, ii. E, hakkunde mon e Allah, ii. A, kono ko seytaane. A, ko seytaane, a faamay noon ko seytaane. Naam, ɗum ɗo ngal ɗon dewgal ko bonngal no fof. No waawi hara ko jiwo on tun anniyi e mawɓe mum. Kono goro anndi. Eyi, anndi, yaray. Jooni haray, min ɗo nawde ma miɗo sali. Kono noon ɓayɗa anndi ɗum ɗon haray ko lislaam o heni, docteur en anndi ɓe ɗuuɗi haala. Ɓe wowlay ɗo ɓe inna ɗum gassa. Ustaas en ukko, ta ɓe annda kamɓe. O ko to o haray ko meleketeere no weli no hetti. Ka o anndi ɗo mura ɗum ɗum anndi ke jooni o dagitani ke o to ton o fuɗɗa. Ko taamu oya gorko. Ɓe goo woɓɓe wi o no dagina ɓay. Ɗi sendata ɓe. Bon, ko ɗum kañum soomi. Amma birde ko o dagintinan mo oya, debbo on, mawɓe debbo on annda, accitanoɗo mo on annda. Tigi annani. O anni yo ɗum kanko ko jombugo. A, Allah huɗi makko sernoɗo mo tati. Woni noon o kanka tare jombu mo fii yo dagitano lan. Kono sonnaajo on kañum ko anni, kono si tawi o seedi e on ɗo, nikahul muhrimi li nafsihi, harminɗo fii hoore, imma fil hajj aw fil umra, yantahiya minha, aw ahrama lil hajj, labbayka allahumma hajjan. Tata kono alo, miɗo, ɓe maaki jooni haray koye hum dewgal ngal ɗo yon artu, ka suudu moɗon, tawa fen ɗon hiɓe harminande hajju, labbayka, kanko o ƴama. Si ko sonnaajo kadi anni e hoore himo harmina wonde e conci ihramu ɗi. O inna taban ɗo Abu Hanifa no lundi ɗo. Jombata. On Abu Hanifa ƴetti ɗum ɗon inni no sella. Harmina sella. Kono ko jumhuru wi kon, ko ɗum ɓuri sellude ko wonde sellata few. Dewgal nawnuɗo, sellata ka nawnuɗo jomba. Are fow. Al maradu al makhufu minhu. Ɓen no meta mo. O faalaka ɓen ɗon hen ɗon ni jawdi fow. Mo faala manama dewgal, hay so o yiidaali e makko, tawi fen ɗo na ɗum o ɓeydani Gasanooɓe ronde ɓen, o addi kadi ronoowo keso, o ukki. Sonnaajo on hendo teŋe mum on. Teŋe yeru mum, on teŋe honto ittetee? Kaka jawdi mayɗo on. E tataɓal jawdi mayɗo on, mubadda'an, ko ɗum fuɗɗortee taw. Maanaa e nder tataɓal jawdi mayɗo on, si tawi ñamaali no itteede, e wasiyeeji, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ko fuɗɗortee taw ko teŋe on sonnaajo ɗon. Ɓe wi non, wala mirasa laha, o ronataa. Ɗum ɗo jumhuuru ko ɗum ɗo yaari mo. Kono, woodi e sahaabaaɓe njombuɓe tawi hewti ka ɓe maayata. Ɓe nawni haa ɓe anndi ɓe maayay woni. Ɓe njombi ɗon. Goɗɗo wi'aali ɓe o woye, ngal dewgal ɗo ngal gasataa. Ka deftere Allah, e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, araali ko haɗi ɗum ɗo few. Kono ari e golle sahaabaaɓe goo. Sahaabaaɓe goo, woɓɓe acciti ɓeynguuli muuɗum ka nawnaare nde ɓe tanƴini ɓe luttay e muuɗum. Ko ɓe accitiri ɓe, ko fii ta ɓe ronu ɓe. Ɓaawo ɓe accitiri ɓe fii wota ɓe ronu ɓe, goɗɗo goo, sik Abdurrahman bun Awf, si naa mi faayi. O acciti sonnaajo makko on, ɓaawo o tanƴinike o maayay, fii wota o ronu mo. Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, o ñaawi wonde sonnaajo o ronay. O roni sonnaajo on. Ɓe wi Uthman kadi fewndo ko o huuɓa, ko ɓe ari huuɓugol mo, ɓe huuɓi mo, war fii wargol mo. Ko o huuɓa ɗon, andi ɓe huuɓuno ko ni balɗe 20 si ɓe wari mo. E nder ɗon o accitino sonnaajo makko goo. Ɓaawo non o waraama, ɓeya ronooɓe ɓen inni, oo ɗo hari o accitii mo goy, fewndo ko o huuɓaa ɗo, ado o wareede, o accituno mo, o duwaaka ronde. Ali radiyallahu ta'ala anhu inni o, kanko woni ñaawoowo. O wondi e makko fewndo ka hoolaare woodi, ka ɓuttu woodi. O acca haa tuma hewti fewndo ɗon, o wi'a o accitii mo, o ronay. Ɓe wi'i ɓay ɗum ɗo kaka accitugol, en ƴette ɗon kadi ka njombugol. Ka njombugol, Laamɗo maaki, "Laa darara." Wota a lorru, ta jaɓu lorreede. Lorrugol no jeyaa e lorrugol ngol, a accugol haa ka maayataa ɗon. Ronooɓe ma ɓen no kalkili fayde mo be ko heɓata kon e jawdi maa ndin. Addanoyaa ɓe goɗɗo goo ɗuytanoowo ɓe ɗum ɗon. Hara na a naftora e o sonnaajo. No, jooni on tigi nawni o waalike. Hay sonnaaɓe wooduɓe ɓen, hay ɓen o waawataa huntude haaju makko e maɓɓe. Na ɗum o hilni. Kono si ndaariraama no shari'a on walliniri non, sunna e farilla. Nafugol o ɗa kadi o heɓa kanka seeɗa e jawdi makko ndin. Ala kullin ko ɗum ɗo, kamɓe ko ni ɓe yaari, ko wonde haray si o njombi, fewndo ka o nawni nawnaare, nde o tangino lutta e muɗum, ngal dewgal ɗon ngal ko bongal, ko firtetengal. Si tawi non o ndikki, tanginanoma o maayay. O ƴami ɗon, humanama dewgal on. Inama ko e firte. No e gereere firtugol tun, o ndikki, o palliti, o dari. Halas, ko hulanoo ko, daɗaama. Ɓe kontin dewgal maɓɓe, alhamdulillahi rabbil alamin. Amma so o lutti e mum, o maayi, si tawi hari o yiidaali e sonnaajo on, tawi kono dewgal ngal humaama, sonnaajo on ƴetta e feccere teŋe on. E konngol goo, o ƴettata hay huunde, so dewgal ngal na moƴƴungal aslan, dewgal ngal na jaɓaangal. Si en wii dewgal ngal ko bonngal, haray ɓay ɓe yiidaali, hay huunde sonnaajo on mara. Amma si tawi ɓe yiidi, teŋe yeru makko on maa ko wi'anoo kon, si tawi o wiyano toɗɗannoo mo teŋe, o wiyano to fof. So jooni mi waɗanay mo teŋe, ko Allah taginani mi wo, o maayi, ndaare ka tataɓal jawdi makko, naajo ɗon, o jonne. Ko wi kono o ronata. O wi, "Walaw tallaqal maridu," e jaka. "Walaw tallaqal maridu imra'atahu," lazimahu dhalika. Si tawi nawnuɗo, wa kana la mirathu minhu, laatantomo ronugol few. Ɗum ɗo khilafu ala ton. Ini nde tanƴina o hisata, o accita mo ɗon tati. Ma mo accitano mo ɗiɗi lawnu, o accita mo ɗon tammal ngal. Ɗo jumhuru en wi o ronay. Fi honɗum? No tanƴina o faala ɗalde o sonnaajo jawdi. Am, Malikanko ɓen hiɓe gollitira tumumuyeji, ɓe ndaara ɓen, ko anni ɗo ko fii lorrugol o. Ɗum noon en alaa jaɓude. Ɗon ɓe wi kamɓe o ronay. Woɓɓe goo wi, si tawi edda on lannaali, si o yamaayi. Lanni fes, si o maayi, haray o ronata. Woɓɓe goo inni o, ay si edda on timmi. Woɓɓe inni o, si edda on timmi, o ronata. Ani konnguɗi tati. O ronay fannin edda on timmaali. Si tawi moodi makko maayi, aɗo edda on timmude, o ronay. Si ko ɓaawo edda on timmude o maayi, o ronata. Woɓɓe goo inni o, hay si edda on timmi, fannin o jombaaka, si moodi makko maayi ɗon, o ronay. Malika on ko ɓe inni few, o ronay. Fannin himo nder edda on, si edda on timmi haray o ronata, ngol konngol no jogii doole moƴƴi. Ko waɗi edda ko e batteeji dewgal jeya. Ko e ngal fayda ngal lannaali few, few, few. Hay si ko cergal tataɓal. No mi inniron noon, ɓee ɗo sahaabaaɓe kamɓe ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓe golliri ɗum ɗo. Kono ka Alqur'an e ka Sunna ko ari e mum alaa. Ko feeñi e mum kon ka Alqur'ana e tigi acciti sonnaajo on, hay si ko e nawnaare nde o huli, ma ɗimmal, fannin mo nder edda on, e ñaawooje ko yowondiri e dewle ɗe tawata ngal few. Kono noon, si feƴƴitoyi edda on, en anndi waliyu sonnaajo wonata